بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم آمين. bandiraɓe ngendi Sénégal giɗo mon Ibrahima Umar kan Katante leñol mo añam Yeroyaabe ari hofnude on hande e ngal ɗo nyallal mawnde walla mbiyen aljuma sikke ala ene nyalli nyande 5 korka hitande 2024 ɗo e añam pante e nder gendi wala fento. bandiraɓe tedduɓe ngol ɗo liful hande ngol fayi koye bandiraɓam almuɓɓe hono am e seren ɓam to bange diine l'islam ha e kala ceerno e kala to woni e diineji e tawno Sénégal ko noon tagori. bandiraɓam paaɗen koye toɗɗe woni woote ñande 24 lewru tataɓuru hitande 2024. hol hande ngol ɗo lifol ko ngol ari haalde ngol ari wiide ko onon bandiraɓam yaaruɓe to bange ceernagu walla yaaroɓe to am tolniɓe e almudagu ɓeydoɗen wattodirde hakkillaji ganden leydi ko enen fof ndendi ɗum e hettiɓe teskoɗen konngol ko ma jam waɗa nde jama juule. wadde bandiraɓe tedduɓe hoto hay neɗɗo gooto jottoro min komi ceerno wadde toɗɗe baɗeteɗe ɗe woteji ɗi naworani mi. hoto hay goto wi min komi almudo ɗum ɗo naworani mi. hoto hay goto wi min komi miskino Allah ɗum ɗo naworani mi. ganden koyi kala mo yeebi ma nyalawma ngoota walla ni sahayil daɓɓil fodde kada ummotono galle ma njaha jettoɗa nanna kartal maɗa ngal toɗɗanoɗa bande toɗɗanoɗa nafowo leydi ndi sa yeebima ngel ɗon sahayil daɓɓil aɗa wawi wurde nguurndam duuɓi 5 yeeso mum taw kanji pop ko yebare ma nde ɗo jibini caɗele gonɗe hen. bandiraɓe tedduɓe goto fof yo dilluɗo heedi ɗo ndenten kollen holi enen Sénégal naɓe mi haalade tan leñol walla ɗemgal ndenten mbatten hakkillaji meɗen e ko nafata en ko hande nde heddi noon no kewɗen wiide ni jiɗɗo ya ummo jooɗo ɗo jooɗiɗa ɗo on kala ko mbawɗa wadde hawranta ɗum. kono bandiraɓe tedduɓe hoto punten koye men hoto punten koye men paamen koyi wonɗo ummaɗo woɗɗi wonɗo rewa ha yetta ɗo yetta hande ɗo. heddi noon no pulaar wiyata ni yo yawre juut basal leela. ganden wonko ene yawe e lacciri ka ngandi ɗum endetake e laalo ɓolo. nyalawma hande ka sen jeebima ha ndiɗo juɓɓudi laamu yalti e juuɗe ɓe jogiiɓe ɗum ɓe paamen ko en ñaami keele. hande laawol ngol yo won gootol laawol ngol yo ngol won gootol holi ngol ngootanen o Amadou Ba ngootanen o Amadou Ba ko oɗo jogiɗen jortoji moƴƴi woni ɓamtare Sénégal ko fuɗɗa ko wawa jokkede.
ndi heewi siftinde konngol pulaar. Dokkuɗoma kacitaari rokkuma bottaari on so fodanima hiraande ɗum ne nano. Ay ngal ko ngal de woni jogitaari ma, ngal woni jogitaari ma, ngal kartal woni jogitaari ma. Heddi ko noon seerenɓe yo nduwo, goto fof yo duwo e sengodo waawi. Mbaɗen e jumaaji e jamaaji, naanden e kutbaaji, loowen e hakkillaji woni yimɓe ɓe paamaani yo ngandu ñalawma woote so dawi kala guurɗo jogiiɗo kartal d'identité so gumɗo yo ɗowe o wotoya, so boofo yo towe o wotoya. Kala no wayi waati njehen hay e nder cafrirɗe meɗen hôpitaluji meɗen leliɓe toon ɓe cellaani, kala heen ceɓorɗo mo ala lor mbaɗen ɗum e mbaba reng ko mbiyata ko puspus walla ganduɗa e photo rula nawen mo haaɗo woteteɗo o woota. Kala ɗanninoɗo so tawi o wotata koye nokkure ndeɗo yo artu o woota, so tawi o wootata ko ladde yo rutto ladde to wonno to o woota. Ñande heen